Kodddiwaar e Gana ko jooma cembe ɗiɗo jeyaɓe e fedde CEDEAO ɓe woni e konngol gotol ko fewti e dental leyɗe Sahel. ɓe wi'i ɗen leyɗe no hani artugol e nder mojobere nden. Alassane Ouattara e John Dramani Mahama no fiɓi wonde dental leyɗe 15 ɓuri tiiɗude fi dartagol alhaaliji faggudu e hoolare wonɗi ɓeydade nyande o nyande. Ardiɗo leydi Kodddiwaar on torike yerujo makko mo Gana on yewtidugol e maɓɓe ndara no moƴƴira. Nous vous faisons confiance, Monsieur le Président. Meɗen yowi jikke moɗon hoolori wonde tumande wawɗon tumbodirde wo e musidɓe meɗen ɓen yo on yewtuɓe haa ɓe faama wonde ruttagol e nder dental CEDEAO ngal ɓuri moƴƴude wonde jango jamaji leyɗe hirnangue ɗi koye ɗum ɗon woni. Venir des peuples de l'Afrique de l'Ouest. John Dramani Mahama kañum no miiji hunde laawaki taw himo gomɗini wonde ɗe leyɗe tati waway artude e nder mojobere nden. I believe that there's always a possibility to be able ha joni leyɗele koddiɗe men ɗe ina mbawi artirede e nder meɗen sabu ɓuri wonde ko gonen e keewal leyɗe 15 wasa yaade tan e guuɓal leyɗe tati ko leyɗele ganduɗa joguiɗe fayida e nder diwal ngal. better as part of the 15 than only as 3 countries. Ndu noddandu waɗi fewndo ka dental CEDEAO happani lebbi 6 leyɗe AES ɗen fiyoɗe miijito ɗe rutto e mojobere nden. Abdoulaziz Diallo, Abidjan, RFI.